bandiraɓe tedduɓe yeewoɓe Ngatamari TV on calminama on juurama on bismama caggal yettude Allah ko julde rasulu sallallahu alaihi wasallam yettude jinnaɓe nene baba sababude kala ko daña caggal hoddire Allah ko barkeji mabɓe en calmini halifaɓe diine en calmini halifaɓe aada en ñaguima Allah rafaɓe yo Allah rokkuɓe jaam yaltuɓe aduna ɓe yo Allah yurumoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna ko jibinayi ko fagga ko fo yo Allah waɗi hen barke so barkini en tawi ɗen niɓɓe yo Allah waɗ janje ɓe garta e jaam ɓe tawta jaam caggal ndoɓe jiiti ko wannoɓe ɗannade ɓesguji min beñiɗɗi eɗen ñaago Allah yo Allah wattuɗe e lawol peewal ngati so natti enen tan ko kanji oɗon gandi ñande 4 lewru avril hitande ujunnaji 225 ko ñalawma aljuma wonno kono ko ñalawma mbo leydi Sénégal yi jitta ko ñalawma mbo région de Saint-Louis yi jitta ko ñalawma mbo département Podor yi jitta ko ñalawma kadi mbo arrondissement Gamaji e Fouta yi jitta saabu ñande hen eɗen mbasi jaaral manggal ngal ganduɗa yaltori en woni Hamidou Mamadou Sy ɓurɗo andirede Aliou Sy mo ganduɗa kanko wonno directeur école Dioum 6 kanko kadi wonno directeur programme radio Ngatamari FM 102.4 o yalti aduna ñande 4 lewru avril ñalawma wonno ko aljuma hitande ujunnaji 125 ɗum noon ko ɗum waɗi hannde jaɓɓiɗen ɗo ɓeeɗo ɓe jogoroɗen haalde to junngo men ñaama eɗen nganndi nan woni toon hono baaɗi men musidɗo men hono Mamadou Sy ɓurɗo anndireede Mamma Diya oɗo sahaa ni ko kanko woni toon to école Dioum 6 to jaɓɓiɗen mbaɗo caggal ɗum gonɗo caggal min junngo ñaama hay jooni ko omo ngannduɗaa ko kañum woni Fatmata Mamadou Dia ɓurɗo anndireede madame Anne ko toon to école Dioum 6 mo ngannduɗaa ko directeur Aliou Sy wonno toon directeur ko kamɓe ngoni junngo men ñaama junngo men nana ko Bocar Harouna Ndiaye mo ngannduɗaa meeɗi ardade ASC kawral mo Jumwala kanko woni junngo men ñaama goɗɗo o ko omo ngannduɗaa kañum woni baaɗi men Mamadou Sy mo ngannduɗaa ko kañum woni Moussa Sy baaɗi men Moussa Sy o ari ɗo koye inde ASC mbo leegal yakar ngal ngannduɗaa ko ɗon tigi Hamidou Mamadou Sy honno ko kamɓe ngoni ɗo hoɓɓe men hannde eɗen kaala noon ko fewte nguurdam oɗo neɗɗo mo ngannduɗaa ko saldu mawdu e ndeer leñol wonno nguurdam neɗɗo mawɗo mo ngannduɗaa ko saldu mawdu wonno kadi e ndeer jangde français woni ko wiyete l' éducation nationale ko saldu mawdu kadi ko wiyete média sabu eɗen nganndi kanko wonno directeur programme radio Ngatamari 102.4 ɗiɗo celɗi fof o gollima heen golle tiiɗɗe ɗe ngannduɗaa heen saldu wotour tan no waawno wonde tarik timmuɗo ɗum woni bismiɗen ɗo ɓeeɗo ina jogori haalande men ko ngannde makko fodde gollodiral ko ngannde makko fodde ballodiral ko ngannde makko fodde jiidigal ko ngannde makko kadi fodde gondigal ngal ngannduɗaa ko gondigal peewgal jooɗogal seedama e makko e nguurdam seedama e makko kadi no wirni nde ɗum noon dokken konngol omo ngannduɗaa kañum woni Mamadou Sy ɓurɗo anndireede Mamma Diya kanko woni toon to école 6 o salmindira e banndiraaɓe ɓe Mamma bisimilla ma aɗan direct e télé mo ngannduɗaa ko télé Ngatamari TV salmindira e banndiraaɓe assalamu aleykum banndiraaɓe salminiima Amadou Diop mi salminii encore denndaangal Ngatamari TV mi salminii banndiraaɓe ɓe fof hannde jonde men ko haalde directeur amen woni Hamidou Mamadou Sy mo ngannduɗaa o ɓuri anndireede Aliou Sy ngannduɗaa gila école Dioum 6 uddita ko min e makko ngadi toon min gondi toon gondigal peewngal min mbadde école o ko fotanta duuɓi 15 eyi par ce que école o uddita ko 2010 faade jooni ko duuɓi 15 gondigal amen noon ko gondigal peewngal wonaa tan gaaga hakkunde liggey mo ngannduɗaa ko administration renndini amen mais ko jaggirno amen kadi ko enɗam sabu minen jiidi kadi koye njumo jeya heewɓe kadi e wonɓe e école o koye diwan o jeya koye nokku njumum kadi jeya eyi ko ɗum ɗon woni gondigal amen yaw alaa heen caɗeele ngalaa heen denndaangal sahaa mbomin ngoni toon o haa ni no Allah nawri eyi ko noon tigi ɗum noon en nani ɗum watoɓe rokko mo ngannduɗaa ko Bocar Harouna Ndiaye kanko noon aɗa koye inde ASC kawral mo Jomwal meeɗi ɗum ardade salmindire e banndiraaɓe ɓe ngarten bisimilla assalamu aleykum dental Dioum en calminii Isiane en calminii Farba en calminii Maysi Louga Kannar hay gooto heen en ngaccaani en calminii kala
golloɗo e Ngatamare FM kamɓe kala ɓe calminama guila e directeur o heddiɓe kala calminama en calmini président ODCAV Aboubacry Ndiaye en calmini président zone Dioum Cheikh Ousmane Vilane en calmini président ji AIC ɗi foof garden ɗo koye inde AIC Kawral mo Djouwal en tant que ancien président AIC Kawral mo Djouwal keɓɗen invitation ɗo yiyete Ngatamare e settade e no mbiɗon ni Hamidou Mamadou Sy ɓurɗo andirede Aliou Sy tuttiɗo e jomum aljumal le 4 avril 2025 bandiraɓe fof calminama kadi mi salmini kadi ɓe tawmi ɗo e plateau o mi salmini denɗam walla dendiraɓam Mama Diya mi salminima Amadou Massaba mi salmini Moussa Sy mi salmini Madame Anne kadi wonɓe yeeso men Samba Thiam e gollodiɗo mo ko kamɓene mi salminiɓe ko noon tigui calmitimama ɗum noon to camarade o woni toon ko Samba Thiam to réalisation woni toon ko Makke Bocar Sall golle ma peewi ɗum noon min gartu Mama ane directeur Aliou Sy on gondi mbiɗa guila 2010 on udditide école o kanko wonno directeur moɗon nden feere joni ko duuɓi 15 sen juuma duuɓi 15 pulaar wi wona balɗe 15 won duuɓi 15 wonko mbawi haaldude wonko foti gollodirde kadi ko heewi keewi ɗo holko mbawɗa settade makko ko ganduɗa ko e darde makko toon e école o fodde duuɓi 15 ɗiɗo ɗi ganduɗa onon gondi omodi directeur ma eyyi ko addi foof monsieur Sy Aliou Sy ko neɗɗo jinnoɗo liggey mum mo yinno liggey o saabu darde makko e école o ɗum ɗon ni addanimo hayso wona to batte école o gueɗe kewɗe ina mbaɗeteno e école o kadi mo ganduɗa ina namni organisation kala ko fate affaire séminaire uji won dente mbaɗeteɗe e nder école o séminaire uji kewɗi mbaɗama ɗon kadi ko kanko waɗat ɗum organisé eyyi kadi école o to batte liggey amen minen min jiyane makko vraiment komin jawa saabu encadrement poɗɗo waɗede ombo dari hen ombo walla enseignant ji ɗi no mbawiri waɗirde liggey mumen no hannirta ni ɗum ko hen gueɗel to batte hygiène école o laaɓal ngal so naatino e école o tan o fuɗɗata wiide élevage ɗi ramassé ɗum tawi ina saɗi gara école o jiya toon kayitaji walla gueɗe salte a yiyata ɗum par ce que ne waɗi nokku goto mo ganduɗa o ko caggal école ɓe mbaɗi ɗon gasɗo kala ko waɗa ramassé ko ɗon watte automatiquement duppe ina waɗi kadi turuji ɗi ganduɗa ɗi sukaɓe ɓe wonɓe classe uji ɗi ɓen jahata e toilette uji ɗi lawƴi ɗum ha laaɓal toilette uji ɗi no waɗi toilette ɗi ganduɗa waɗa réservé que pour les élèves ne waɗi toilette uji ɗi ganduɗa kadi waɗa réservé pour les enseignants Allah waɗi gila min jogui 2 toilettes ha joni min dañi bloc uji goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi ɓooyani ni ko gasi fewndede fewda ha feewi a faami ko woni ɗo ko wonen boom ɗi ganduɗa ɗi so hay udditede kono so saaha poftirɗe min dañi ko wayno récréation walla kikiɗe o waɗat exigé élevage ɗi fof yo jaah lawƴe toilette uji ɗi ha laaɓa eyyi ko fate batte pédagogique aussi momin mbaɗata au niveau de l' école ne waɗi kadi ɓe ɓuuri halfinde golle organisation ko fate essai interne e gueɗe mbaɗe ɗo so essai ari joni au niveau interne minen fof liggitto a faami ɓe mbaɗa administré les épreuves monsieur ɗi fof jooɗo corrige en tout cas liggey o ko liggey mo ganduɗa ko minen fof mbattanno ɗum kono kam hay caɗele goto min meeɗa hen dañde so Allah to parti jofnodiral moon on enseignant ji ɗi e enseignant uji ɗi jofnodiral moɗon e batte école o caggal nde kalɗa toppitade ɗo hygiène école o caggal nde kalɗa organisation e darde makko ko neɗɗo jinnoɗo liggey makko mo ganduɗa alani hen foftere jokodiral moon onon nene wano holko mbawɗa hen eyyi aɗa andi saaha son gondi e nokku goto saaha ina waɗa yimɓe tan hande tawde école no école koko waɗi exigeant
so tawi joni waktuji ɗi poɗɗa nadde ɗi ko 8 heures ko toon fon avant 8 heures fotma taw toon kikiɗe sa foti hirnade ko toon waɗama ko tawi école hamni sa arani tan ɗum iddoto feñde koye sukaɓeɓe aɗa faami sukaɓeɓe jaltat gullat kaalat kono ina waɗa saaha minen liggotoɓeɓe mais comme no neɗɗo fof wayni daña caɗele daña empêchement wodat ɗo jaaɗa kono aɗa andi administration on no haaldirta administration wiyatma ko hotoma yaade nokku poɗɗa ko windude ñaagoɗa saaha ina ara e amen min mbasa ɗum wadde kono sa noddimo walla a haalde makko kanko omo jogui on faama mum omo wawma hettande ɗon walla o waɗanima exigé wone gueɗe ɗum tahi mbimi minen fof gooto e amen saaha ina caɗele ne heɓto ɗum ha tarda walla ha waɗa wone gueɗe kono o meeɗa amen jaggirde ɗum par ce que sa tardi walla a waɗi ka fotani wadde wone directeur uji ngala ngal muñal mbiyatma tan ko liggey ma poɗɗa ɗum ko wadde ala lettre kono kanko omo jogui faama muy saaha sa dañi caɗele o famma e nder caɗele ɗe min oɗo kalɗo e ma ne wawi ni taw wone mon anduɓe ɗum cikkumi ko rawande wonno miñam biyeteɗo donde kañum rewe yam aɗa andi o waɗi hospitalisé ɗo e hôpital Djoub yayam hande ko debbo mawɗo seeɗa hattanani miniraɓam rewe fof ko resade afaami joni noon donde nde waɗi nde hospitalisé alay saago min mi daro sere donde mi nawa ɗum waɗa scanner nawa ɗum waɗa ɗum ɗo ha nde waɗa évacué Dakar ko min yaade mum wonde mum mi waɗi toon balɗe kono nde noddumom nde mbimi doyen min de miñam koko rafa te ɗo joni yayam wona kattam te alay saago mi won sere makko kono o holli kam hen faama muye koy ko enen gondi aɗa andi joni sa yi ha waɗi absente ko fotan balɗe 15 wona hunde wemde ma waɗ impact ma waɗ impact kono o jogini ɗum faama muye o jogini ɗum muñal a faami ha nde Allah artiri kam fof eyyi ɗum noon fof ko gueɗe ganduɗa ɗe administration anda ɗum comme joni wiide min ɗum heptimami mami waɗni walla ma famam ɗo administration anda ko poɗɗa ko wadde a faami kamɓe mbiyatma tan ko ya waɗ ɗum ko heddi ko woni ko caggal wona haajuji mabɓe eyyi joni noon so tawi a wondani e yimɓe famɓe ma a woni tawde ɗum ina heɓto e liggeyaji fof par ce que liggey ma waɗi ko heure nde dawata e heure nde jippoɗɗa so tawi a daraki nden darde tan absence ma ne wawi feñde kono ɗum ɗon fof e waade noon minen kam amin pamodiri hen hay gooto e amen o meeɗa addande fitin hay gooto e amen hen gooto fof ombo andino waddete mum omo andino haaldirte mum ɗum Allah walli amen ha ni no yaari noon tigi Allah walli moon ha ni no yaari hay gooto mon o meeɗa addande fitin mi ara joni e denɗi fawɗon fiɗendu denɗi Bocar Harouna onon gonduno toon to ASC Jom Walo a meeɗi addade ASC o te jom fonde tiski réussi jinnoɗo Jom Walo battornoɗo Jom Walo mo Jom Walo jinno wattorno to batte ASC to on gollodima henede mais hayri joni mbimi e kala gueɗe e réussi nan toon tawi réussi to batte sport cikkatako toon tan o heedi to batte radio ga e télé ɗo min goni ɗo cikkatako hen tan o heedi to batte éducation nationale won jangde kalnanomi ko kaldanomi joni e mamma ko cikkatako toon tan o heedi e toon to batte ASC to holko mbawɗa sifanaji yimɓe e darde makko toon bisimilla eyyi Amadou Massaba min Aliou tawmi ɗum kini feŋe e Djoum c'est min ko 2012 gomi président ASC Kawral déjà tawmi ko Aliou o ummima wonde jour o ummima wonde entraîneur mais ITRA ko caggal moƴƴal darigal e nder Djoum machallah Aliou o fecci mbiyen carrière makko walla gurdam makko ha Allah nawrimo e mum ha Allah ruttimo e joomi o nde o yontade en majjani ko ASC Sinthiane toon no cuwanno
Fincan ko ɗon o honno koye legal ngal o jeeya forcément ko ɗon tan o wawi han kadi suuti fedde makko ɗon woni giƴiɗa makko ɗon goni o waɗi hen carriére makko ITRA oto gaynude carriére o ɗo ko jeeyi baba Njuwalo o ari o joui tonet toon gayni carriére makko nde ummi nde wonde jour aɗa woni entraîneur jogui équipe o Aliou gueɗal Allah hokkingal Aliou ko kawis woni ɗo net Aliou nde woni nde jour en majjani holno wano e nder terrain Aliou laaɓ gueɗe mum laaɓi gueɗe woni jour haw woni entraîneur ha Allah nawrimo e joomum nde o woni nde jour o darima darde jour e nder ASC Kawral mo Njuwalo nde ummi nde wonde jour o woni entraîneur kadi hannde minen min mbiyata Njuwalo koɓe dañi ko koɓe jogii ko sa fecci ɗum gueɗal ɓurgal ngal mawnude ko Aliou waɗi ɗum e nder Njuwalo naaɓe woni hono ngal gueɗal Aliou ko rigueur Aliou ko discipline en majjani neɗɗo wona entraîneur waɗa favoritisme walla ko nandi hen heedi heede walla ko nandi hen Aliou anda ɗum kala ko liggiɗa ko ɗum tan o tottatma ha timma gueɗal ma o tottatan ha timma wona jour mbawa taw won goɗɗo nen ɗon wiya ko bandi ko omo ƴetta omo waɗa ɗum ɗon kanko ala hen yimɓe foof o fondi poɗɗa ko wadde ɗum mbatta o waɗa kanko o foti ko wadde o waɗi rigueur o waɗi hen discipline discipline o kadi ko point important ngal ɗon gueɗal o ɓuuri hokkude amen kadi minen Njuwalnaɓe wonde discipline o en majjani Aliou hande kala Njuwalnajo mo dardi so tawi nde wonde jour yita ko jour so tawi nde wonde entraîneur yita ko entraîneur so tawi hande o wide ɗum ɗon foof o wonti tan membre ASC a yita ɗum ɗon so darima sérama hay sa ɓuurimo duuɓi ko gueɗal jinnaɗo jiita e makko ɗum ko Allah hokkimo ɗum omo andi no haaldirta e jour aji hay nde woni jour en jii no waɗi organisation jour aji e nder terrain nde woni entraîneur kadi ko noon jour fof omo jogui no haaldirta e mum no entraîneur tigui fotini wondirde e équipe dardo e jour aji mum ala hen fof mo humpodirta ala hen fof mo majjodirta omo andi saaha mo foti haaldema omo andi to foti haaldema Aliou ha maayi ko jour Aliou ha maayi ko entraîneur Aliou ha maayi ko foof e nder Njuwalo ɗum ko gueɗal Allah hokkimo e nder Njuwalo ko noon tigui eɗen gandi ASC to batte football ɗum mbaɗa toon ne jogui supporter en e onon zone uji woni équipe o e encadrement fof so yimɓe gondi saaha fof won caɗele mbaɗate eɗen tiski caɗele ne keewi hen surtout so nawetanoji ari surtout équipe Njuwalo so waddama dañdi probléme e équipe aji goɗɗi walla e leeɗe goɗɗi gila supporter en hay équipe o e hoore mum hol darde ndoltata toon hen dendi ko mbimami ko Aliou kañum darde mum a wawa haaldude ɗum e nder Njuwalo ko mbimi ko nane nde wonde entraîneur ko rigueur discipline discipline o hay nde oppi nde artu ha e supporter uji ɗi hande kanko sohlani haalde so darima yeeso neɗɗo tan ne andi ko yiɗi ko haaldi hay supporter uji ɗi no mbiɗen ni so waɗi débordement walla ko nandi hen so darima yeeso mabɓe guilo sowa haalde moni foof ina andi ko yiɗi wiide Aliou toujours ko sapeur pompier kala to cumu wanno Aliou ari ñifni amin ɗum Njuwalo suba kihiɗi jamma e ñalawma o walna ɗum waktu o walna ɗum hay saaha goto gilane wonno nde laaɗi ene tacce ha wondi pont ko mbi ho neɗɗo ne ɓatto taw ina woɗɗi kadi ina wodda taw ina ɓatti Aliou so fini hakkille mum ko Njuwalo finata toon ñallat kadi ko toon waala certes ko gaay yakar hoɗi walla fincano honno mais hakkillo ko Njuwalo hoɗi Allah ne hokkimo ngal gueɗal ganduɗa supporter kam kala mo wawi dardade supporter du jour ko wawi wonde foof so haalde ma tan Allah ne heewi tan tankudema en majjani fougue de la jeunesse e supporter yagal no wayi tan ɗuminde mais kanko kam Allah ne hokkunomo ngal on gueɗal amin mbawi wiide hande so tawi ko ladde wonno lekki ɓurki hi ɓuubde yeniri amen vraiment ko basal kam woni ɗon es eko min jiyanimo ho kanko joguino tan darab tan omo sudda amen
kanko tan joguino daramu ko tan omo sudda amen minen juwalnaɓe amin mbawi wiide hannde minen ko suddanno amen ko min ganda hande holno Allah waddata holno men dañirte ko baɗono makko tan ha wawa min ɗum jokkir hannde Allah jogii lomto kala jogii lomto yo Allah lomto ko noon kiɗi kay noon kadi lomtademo weeɓani ɗum noon pawaɗon fiɗino tan mi arta e maadi mamma en garino ha e darde makko e école o en garino ha e darde makko to batte laaɓal école o to batte yiddemo golle makko e jokkodiral makko e moon on enseignant ji enseignant uji hay probléme goto ala ɗon a haali hen ne heddi ɓe ganduɗa ɓe ko enseignant ji e nder département Podor ɓe mbawi koftidinde e diwan o foof jokkodiral Hamidou Mamadou Sy e ɓeɗo enseignant ji ɓe ganduɗa kon fesiraɓe onon jiiduno mais calmbara wonko mbawɗa hen artande yimɓe eyyi kanko doyen Sy ko neɗɗo darinoɗo aɗa andi e gaga diwan o boom ko e nder jum ko neɗɗo darinoɗo e jum sa ƴewtinima minen to batte école o parent d' élève uji ɗi ko biyeteɗo Sidi Adama woni président CGE o nani ɓeɗon fof ko yimɓeɓe o jokkodirno waɓe no Gata Diallo en ko yimɓeɓe o liggodirtuno e école o aɗa andi école wonko woni hen ko wayno examen ji chaque année ko watte préparé ne waɗi audience foraine uji batteɗi surtout sukaɓe waɗoɓe CM2 so yeehi ha wonko kanko omo yaawa wadde préparé dossier ji ɓen par ce que aɗa yiya cukalel ina heptotono e examen ji min wonko kawritmi hen cukalel jangga ha fin d' année tan mbiɗa na ala kayitaji aɗan ɗum moƴƴani waɗa frustré cukalel kanko noon dès le départ kala cukalel ngel ganduɗa duuɓi mum ɓurti o waɗanta ɗum kayitaji o waɗanaɓe préparé dossier ji mabɓe o nawa Podor kanko nawata kanko waɗata audience o au niveau du tribunal o artide foof woni fof waɗana ɗum classé dossier mum ɗum ɗon ɗiɗon condition ngaji ko pour sukaɓeɓe mbawa wadde examen eyyi sahani aɗani yimɓe ko dofaleɓe saaha jiiya cukalel kadi parent d' élève uji kewɗi ganda ko yahata e école aji gondaka ni sukaɓe mumen beele dañi kayitaji walla dañani kala ɗo foti waɗede kalis saaha um itta kalis makko o waɗa ɗon eyyi kadi jokkodiral makko hakkude makko e parent d' élève uji ko jokkodiral jongal jokkodiral pewgal par ce que hen goto o waddani gueɗel ɗimel guel au delà de école o minen fof ko ɗo min jeyda e jum ala ko wawi kewde e jum so tawi nde saaha makko taw omo selli tawa yiyanimo e ngal ɗon dental ɗum ɗon so inde mum so cuddugu mum so janaysi mum kala nde waɗi tawi tan omone wuuro ngo omo selli ma yimbo e dental ngal te o haɗata tan e arde omo ara kadi omo waɗa hen ballal mum kala neɗɗo kewnuɗo heewani neɗɗo kewnuɗo e jum taw o yettaki mum gueɗel ɗimmel ngel janaysuji baɗoji ɗi e nder diwan o ina saɗi kadi janaysi mbo tawtiroyna ko ɗum o yoɓa e janaysi makko par ce que o notoytonoɗo janaysi minen wonko min cetti hen kadi ligguey mbo waɗata o ne waɗi hoolare mawde hakkude makko e mawɓe makko au niveau de l' inspection inspecteur uji kewɗi ndewi ɗo a faami ɓen fof o hutodire moon o liggodire moon inspecteur garɗo amin calminamo Idriss Ba ko kesso école amen école Jum 6 wona kañum ɓuuri mawnude wona kañum ɓuuri ɓoyde e jum école aji mawɗi école aji gadi kewɗi gadimo kono hannde sa yi kala ko kewi ko fate séminaire walla goɗɗum aɓe kewi ɗum wadde école amen eyyi joni mbeɗa wawi jaggude ɓe mbaɗiri ɗum ko sababude fittare makko kanko saabu organisation mo ɓe cuhli o omo waɗana ɗum ha timmi eyyi kanko kadi ko adi ɗum e batte ONG ji goɗɗi ko wayno ared en minen min liggodima hen a faami hay mawɓe amen wonnoɓe ared waɓe no keeɓe en e waɓe noon ɓen fof ne gollodiranno e makko wadde noon sa ƴewtidima to batte aduna kam e gonka batte social ko gueɗe kewɗe o dillanno te gueɗe ɗeɗon fof min kam min nanani beele won hen ɓe o yawdiri
eyyi minen mi wima minen to nder école o amin mbaɗa saaha mbaɗa liggey ma walla mbasa wadde liggey ma kono hay hen gooto o addanani ɗon fitin min kam meeɗa hen hawridde te ko udditi école o e joni ko minen gondi ɗon ka hawritani ko firti ko wonani ko mbiɗa ko kadi jokkodiral makko e enseignant du département Podor ɗum kadi seetti garangal maɗɗo ɗo e Janay Sow hay ñalawma hande o kadi ɓe garino to galle makko ɗo kamɓe enseignant du département Podor fof ɓe kawri ɗon woni ballal ngal ɓe gaddi ɓe dutti ɓe mbaɗi niɓe silkiji ɓuuraɗo ko ɓuuri wawde nafde maayɗo ko e tawtorede halifaji diine hew ɗum no réalisateur o ina ñaagaɗen mo mato o yaltinan men seedam faagal ngal ganduɗa yimɓeɓe hannde keeɓino seednade ko ɗon en وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن هلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة en jetti Allah en juulel Muhammad sallallahu alaihi wasallam en juurima dental no fotirno fuɗɗorade khalifa men diine e gardugol ceerno Madani bandiraɓe rentiɗo ko janguinoɓe eɓe gona janguinoɓe ummiɓe e département de Podor Njum e diwan Podor e diwan alhamdulillah rabbil alamin no mbirumi ni caggal ittude jinnaɓe en jetti seere men en jetti kala garɗo gummiɗo ɗo woɗɗi ari tawtere ngal ɗo dental ko yettere Allah no feewi noon ɗum ɗo ko Allah saabi ko Allah waɗi Hamidou Mamadou Sy minen jiiduno golle min liggodima duuɓi e kiitaɗe kono noon ko teddugal tan wonno hakkude men ha Allah waɗi o dawi o yalti aduna o ɗacci min ɗo yen ɓooy sakkanademo e duwanademo teddugal ɓalal woni hakkude men kono min jaaɓi golle Allah en jaaɓi golle Allah Allah addunomo gonduɗen makko gondodirɗen makko moƴƴere e peewal ha Allah nawtimo e teddugal ko heddi ko wiide Hamidou Mamadou Sy ko julɗo ko moƴƴo ɗon e mbawɗon diwde ɗum ne woodi sanne ko heddi ko ko dendagal wonɓe ɗo ɓe liggottono ɓe wurduno e konngol ngol ƴettumi konngol ko konngol département de Podor fof département de Podor fof kala jangguino département de Podor hannde aɗan ɗo yeeso donc amin mbiya tan oto caggal makko finnirmo yo Allah yurmomo yaafomo assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno Madani wi Allah jarama on jarama o wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu o wi e gari wiide inna lillahi wa inna ilayhi raji'una allahumma ghafir lahu warhamhu waj'alil jannata maskanahu wa ma'wahu allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu o wi bandiraɓe ɓe jarama kanko jaaɗo o yo Allah moƴƴe makko o wi enen fof eɗen jogui jorto e banggue Allah Allah ma moƴƴu e makko eɗen jogui jorto e banggue Allah Allah soynata jikki jiyaɓe mum e mum Allah soynata jikki jiyaɓe mum e mum o wi kala ko jiɗanɗen mbo e moƴƴere ina wawi e banggue Allah
o tawi toon ko ɓuri ɗum Allah kadi ina jogii ko ɓuri ɗum yo Allah waɗanmo ɗum barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam o wi enseignant ji ɗi jarama yo Allah yoɓ on moƴƴere o wi kala ko mbawno ɗon wadde ko ɗum ɗo de woni ko ɓuri ɗum ɗo de woni ko nafatambo kadi ɗum ɗo kadi woni ko yettotombo so ndendini million ŋaji on goppi e galle o on goppiri ɓesgu ngu ɗum ko ɓesgu ngu jeyi ko heddiɓe ɓe e galle o kadi jeyi kono ko yettoytombo toon to woni to ko ɗum ɗo oɗo duwaw mo mbaɗɗon kadi ko ɗum woni kanko ko sohli o wi alhamdulillah Allah longuindo on yon mbaɗɗumo on mbaɗi kadi Allah yanti hen o wi ko heddi onon dariɓe watɓe ɗum ɗo ɓe yo Allah rokku on ko ina waɗano on ni caggal juutde balɗe e moƴƴude battane o wi kala nde yonti onon watɓe niɓe yo Allah rokku on ko ina darano on yoɓa on ndeɗo ñamade ngam barke annabijo o sallllahu alayhi wa sallam Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko yettude jihnaɓe yettude hoho men diine aada yettude ɓesgujum fof plus particulièrement hande ko yettude corps enseignement gonɗe IF département de Podor fof kamɓe gari ɗo hande jippinande Aliou deftere ɓe mbaɗiri ɗum noon ko sababude gilli mabɓe Aliou sababude korse mabɓe Aliou sababu aussi reconnaissance yimɓe so liggidima ko ɗum ɗo e teddugal ceerti kadi ke teddugal mbami wiide ɓe liggidima e teddugal ɓe ceerti e teddugal par ce que Haalpulaar ne wiya mayrede bonɗo ɓuuri mayrede moƴƴo ɓuuri wurdede bonɗo Allah holliri noon dimension Aliou hay minen sa famille sehila makko e jumanaɓe fof ko wirni ko min gandi dimension makko e éducation dimension makko e santé dimension makko religieuse dimension makko e éducation ko ñagade Allah tan joom baɗe bawɗo yo wi hanino o ari ton ko adi hande hanino o ari ton ko adi hande e aussi ñagade Allah yo Allah wonɓe aljannaji mum ɓurɗi towde yo won koddiɗo nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam min komi miñi ko presque ɗo e wuuro ngo yimɓe fof no gandi relation amen famille amen fof no andi relation hakkude amen minen ɗiɗo ko mawnam ko sehilam a neɗɗo aɗa jiide neɗɗo tawana sehilma mais min de Siré Aliou ko mawnam ko sehilam ko guiɗam et aussi c'est mon idole en quelque sorte o holli kam gueɗe kewɗe aduna o jangguini kam gueɗe kewɗe aduna ko ñagade Allah tan yo Allah faw junggo mum e ɓesgu makko yo Allah faw junggo mum e jum e diwan Allah jarama on jarama ewo merci Allah jarama kalatimi ko indi délégation gommiɗo o Podor taw koye indi inspecteur de l'éducation de la formation Idrissa Ba hande ɗum wawi wonde ñalawma mo gandanɗa hoorema yontinide Aliou Sy yalti aduna kono dendagal jangguinoɓe ɓe potti mbino mbaɗnamba kamil woni duwaw ko kañum kati sere ɓene kaldi ni ko ɗum mo naftamba so tawi enen mbi enen ceedo e Aliou en mbawa saabu Aliou Sy awa diwde wiide ko moƴƴo kono Aliou enen mbawi wiide ko ñotannoɗo neɗɗo gandanɗa hoorema caressir neɗɗo moƴƴo neɗɗo darninoɗo e golle mum no seereɓe ɓe mbiri ni e yimɓe foof no mbiri ni Aliou so tawi a wondi mum e gollal ene wayna a hutoto hoorema ni saabu poɗɗa ko gollade o golloto ɗum ka fotani ko gollade o gollo ɗum gollal makkat o gollo ɗum o arta o heede yeeso ɗum ko Allah rokki ɗum Aliou noon enen mbi ɗo woni to yeeti yo Allah yurmomo yaafoma yo Allah harnumo aljanna mbiten ko kanko o woni titode jeunesse gandanɗa hoorema nanɓe ɓe e jangdi walla janguindi ɓena laarata Aliou golle ɗo waɗi ɗe Aliou waɗa noon e batte gurdam mum walla eɓe mbaɗa noon no Aliou waɗi ni to batte gurdam mabɓe beele eɓe mbawa hebde moƴƴere nde Aliou heeɓi nde ko saabu en jii jeunesse on wayi ni hebde ɗum weeɓani ɗum ko Aliou gollini ɗum hoore mum Allah jarama on jarama so ɗum ɓenni mamma joni mbeɗa ende ɓoyata uddeni yewtere nde aɗa andi no waɗi directeur uji ina goɗɗi élevage wona toñangue koye aduna woni
Hamidou Mamadou Sy mbela koye directeur uji woɗɗunoɓe élevage ji jeeya walla koye ɓettinoɓe élevage o jeeya. eyyi kanko o woɗɗani élevage ɗi saabu ay kanko école o wona saaha liggetede tan o arata toon école Jum 6 saaha n'importe quelle heure o arata omo arata toon hay jamma omo ara kikiɗe o meeɗa ɗum amande kadi gonka makko hakkude makko e sukaɓeɓe hay caɗele goote min meeɗa hen yiide saabu à chaque fois comme no mbaɗirta ni dirigé sukaɓe ma tan so sukaɓe poti wadde hunde tan o noddaɓe o haalnaɓe ko poti wadde minen wonoɓe toon ɓe équipe o d' ailleurs c' est l' occasion mi waɗa ɓe félicité woni équipe gonɗo toon o saabu ko yimɓe ɓe o liggittuno hoolare mawde woni hakkude makko e ɓeen won kam ɓurnoɓe mo ɓattade ɓe ngannduɗaa ɓe ko ɓeeno ɓurno waawde halfinde geɗe makko mbiɗa waawi heen haalde hoto mi yaaɗa no ko madame Anne oɗo par ce que ɓooyaani ina waawi ko ɗiɗo duuɓi battindiɗe ari kono gila ari liggey mum hakkude madame Anne bom mbeɗa anndi jaggiraanimo ni directeur tan ko banndiraagal par ce que korsa mawɗo woni hakkude maɓɓe cehilaagal e fof mi haala monsieur Fall Harouna Fall ngannduɗaa ko ɗo jeeya on ne kañum ne ko liggey e corse e fof woni hakkude men ne waɗi toon séréer amen woni monsieur Diop Alfred ko neɗɗo dariiɗo e école o a nani ñannde nde min mbaɗa levé des couleurs min mbi min mbaɗa suspendre activité ji emin mbaɗatno e ndeer école o par ce que amin mbaɗatno ko wayno compétition ngaji au niveau de l' école tournoi ji élevage ɗi ne joue tournoi handball et tournoi football mo ngannduɗaa waɗat animation au niveau de l' école eyyi so yehi kadi haa ɗum are jofde min mbaɗa ɗum genre final ngannduɗaa ɗi min mbaɗa invité les autres écoles kam fof ɓe ngara ɓe tawtore e kala sahaa kadi discours directeur amen waɗatno discours a faami rawane min mbaɗno parane ko Gata Diallo e waɗi heen golle tiiɗɗe darii heen darnde tiiɗnde a faami ari tawtora a faami gueɗel ɗiɓi ngel min mbi min mbaɗat suspendre activité ji ɗiɗo ONG mon oɗo ɗemgalal avec Aissata Tall ko debbo dariɗo Aissata Tall amin mbaɗamo remercier par ce que o tampanta école amen sahaa ni o ara taw min ngala jot kono rewa heen haw waɗa passé information hay hanki ɓe mbaɗi amen invité e rencontre maɓɓe à Gamaji mais mbimi oɗo sahaa amin jindi kadi amin jogii caɗeele avec la disparition du directeur hankadi ngoƴa amen ko ɗum ɗon tan ɗum tawi min dañaani tawtoreede e innde école o a faami kadi liggey mo njiiɗaa o hannde monsieur ji mbaɗi ɗum e département de Podor ngam yahde galle makko a faami mbaɗanamo ko mbaɗanimo ko ɗum ɗon ɓe njoɓimo tan ko ñamaani makko par ce que heewi geɗe baaɗe ni heɓtoo amen kanko mo jeeya e darinooɓe heen ɓe njoɓimo tan ko ñamaani makko kadi monsieur ji garɗi ɗo ɗi fof mbeɗa waawi wiide par gooto gooto koye neɗɗo mbo huutondiranno wonaa tan to baŋnge école o mais baŋnge mutuel o e baŋngeeji goɗɗi e fannuuji goɗɗi nan ɗoon heen gooto fof o daraniima ɗum haqqe ko fotnoo ɗum waawde daranaade hannde ɓeeɗon mbimi koɓe ngari ko ɓe ngari tan ko yobdema ko ligganno ɗumen ko bon hakkunde makko e élevage ɗi hay caɗeele goote vraiment min jiyaani e école o so jiyaani no firti ko woodani ɗum ɗon mbiɗa anndi mi waɗata ma jooni waɗatan ko batte ASC to a haali darde makko toon a haali no zuwata toon a haali no woni entraîneur a haali hay ko natti juuɗe ko woni entraîneur fof darde makko ɗo dari noon a haali hay caɗeele ɗe ASC o dañdatno e ASC ji goɗɗi ko supporter en e jour uji e waaɓe noon so caɗeele mbaɗi kala mo yo junngo faamat ko yiɗi haalde gilo haalani rutto e place mum hannde o woni birnariino mon holko cikkuɗaa poɗɗon wadde hannde e ho helnan darde cikkuɗaa poɗɗon daraade haa yolde nde waawa hiɓɓaade hay sinno weeɓani eyi sukkude yolde nde kam weeɓaani kono en goppiɗum e junngo Allah kadi Allah alaa ko ronki ko Allah rokkunoo men Aliou no waawi hade rokka men goɗɗo baaɗono Aliou walla woɓɓe hade ɓurɓe Aliou c'est que longtaade kam weeɓaani
ha nandakane ko wonno ko ɗum kam weeɓani ma ɓurti ma manki longtade ko noon wayi ko ɗumere kam wawa longtade baafal kono Allah ko moƴƴo enen cikki tan ko oppi hooye amen komin gurdu hoye makko tan ma waw dal longtade yolde makko nde somin miijomo tan vraiment chaque fois so arte amen tan ma wallu amen waɗa amen abnégation hamin mbawa yaade no min jiɗni yaarude to batte jokkere en ɗanɓe kaali hen haydani ceerno mamo cuusi tim wi sahaa ummoɗo tan o yawa juuɗo e juumaɗo wokko ɗo jumayta wona jumayde ngala ɗo mamo cuuɗno dimbo wi holko wonma wadde no wattami wadde no komi juuɗo toon mi jokka enɗam e kadi hinde mono noon woni isiyannaɓe kamɓe goni farbaji e on banggue kadi holko mbawɗa artande en yimɓe tan ɓe tongol e darde ɗo dari ɗo hakkude hinde isiyani e inde farba e dene uddaten min ƴeewama farbaɓe ƴeewama kille ɗe fof ƴeewama sakande Aliou kanko wonno farba en majjani farba ko Aziz mais hande duuɓi mum walla kattal mum hankkadi wonko hokkani ɗum fof ko kanko waɗatno ɗum organisé kanko Aliou hayde men jahata ɗo yeto walalde fof koye junngo makko réunion ji ɗi men mbaɗatno abbade seeɗe eko dennam haali ko mama diir min mbaɗanoni réunion ji amen ha hawre e weekend pour min kokkamo temps o wawa tawtorede mais hay weekend o sahaji o wiyata ko mbeɗen école yidde tengtinde mama ko haali ko kanko ala heure wonde école o ara emen wi min ummima ko école walla ara emen ummima ko réunion Sinthiane gammuji Sinthiane walla ko nandi hen ko mama dewi ko Aliou hande ko ñamade mo tan yoba hande Allah hay ñamlowom ko joɓowomo tan wuudi njuwal kala fedde darinde toon so jeeyaha ele pionnier fedde nde so jeeyaha tan e sosɓe fedde nde mo abbo kam haw hepto jomumen mo waɗi hen feere makko waɗi hen miijo makko waɗi hen jawdi makko ko noon tigi to batte mbiɗa ko kanko woni Farba Diop o saabu Abdoul Aziz haali he ñande min nanima émission mo min mbaɗatno ñande altine o wi e kanko woni Farba kanko fiilali fof ngol o wi kono edi woni juuɗe woni koyɗe woni fof ɗum ko settinde ko mbiɗa ko joni holko mbaynottoɗa bandiraɓe waktuji men nan timma jafoɗa ɗum ko hunde nde tawaɓe ko hunde kadi nde gandumi artude Farba yagal ngal tellement mi yeehi galle Aziz duwdirde mum e mayde nde mbimi en jeewama mi yeehi ha galle makko duwdirde e makko kona ho ɗum ɗon ko yettude njuwalnaɓe hande jonnam ɗo ko kamɓe fof jooɗi ɗo kamɓe fof garatmi ɗo yete ene wawi taw wonko jejjini walla wonko manki yoɓe pamir noon ko émission rek yoɓe jokkitir ɗum hakkillaji mabɓe tawde koye émission commentaire uji ma goti fof ma wood ma won kadi koɓe mbaɗi hen complété ko wona ɗum noon mi yetta almami Ndiouwalo mi yetta délégué Amadou Oumar kanko jogorno ɗo ni jooɗade min mbino ko min teddiniramo ɗum mais kanko ne mataw ɗe ɓittude seeɗa tan o waɗi hen délégué yomi arga kadi mi salmina ASC Kawral Ndiouwalo e inde président Harouna Ndiaye kadi mi salmina ASC ji jum foof Aliou dal wona Ndiouwalnajo tan mi duwno kadi yakar Ndiouwalnaɓe mi duwno ASC Yakar mi duwno ASC ji ɗi foof mi duwno kadi zone jum seede ñande min jeehi ha toon yettinoyde duwaw kadi ASC Kawral hoore mum yeehi ha galle to yettinoyde duwaw Aliou dal yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah ɓuuɓanmo ko noon tigui jaa yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah haarnumo aljanna jettoɗo hayde koye wiide neɗɗo ko moƴƴo kala mo mbiɗa ko moƴƴo a gaynini ɗum jettoɗo kala mo mbiɗa ko bonɗo a gaynini ɗum jennoɗo kanko noon Allah dandima hen o ari omo yooɗi o hootima omo yooɗi yo Allah yurmomo yaafomo haarnamo aljanna kala kalɗa e makko wiyatma ko ala probléme Allah ne wawi wasa tawde toon probléme no wayi salade ga probléme ni Allah ne wawi wasa toon tawde probléme madame Anne ɓe hokkuma konngol mbeɗa andi ko ɓoyata mbaynodiren ka enseignante onon gonduno toon e école Dioum 6 bisimilla eyyi mi salminimon onon kala mi weltima feewi invitation min mbitemi ko Fatimata Mamadou Dia madame Anne gonmi ko école Dioum 6 comme no doyen wi joni ni ɓeɗa jeeya e wattidiɓe arde école o par ce que garmi ɗon ko janvier 2023 kono guila Allah nanni kam e école o ha joni mi meeɗa yiide doyen yeeso mo meeɗa yiide makko yeeso ngo ko woto ko moƴƴere tan ko duwanademo yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah moƴƴe makko minen de amin beltanima ha ɗon wawi haade école Dioum 6 kono jaata équipe aji pédagogique jiya hen caɗele walla jiya hen probléme uji min Allah dandi amen hen mais c'est grâce à lui wonko woni hen par ce que wonno jirta neɗɗo gardiɗo won wayata rewɓe hen ɓe ko noon kañumen mbawata waade min o dalaɗo école komin bandiraɓe saabu joom suudu makko ko mawnam taniraɓe amen jiidi yummum goto e baaba
min kamɓe ngoni jaatige kam ɗo e Njum avant mbaɗanno ko navette entre Guédé e Njum mi lojama mais kalɗe ɓeɗe hirnotono ko galle maɓɓe ñallannomi toon mbaɗannomi fof ha hikka ƴettumi ɗo suudu ɓe mbironi komi ƴettata suudu yima aɗa wona galle maɓɓe mbimi ala yomi gaccutan min ƴetta suudu mais hiranam e boɗɗaram e fof ko galle maɓɓe ɗum ko relation baɗɗo sincére mi wawa haalde ko heewi par ce que émotion o kono hakkude mi doyen koko tiiɗi woni ɗon yalla moƴƴe makko ko moƴƴo yimɓe fof ko cettanimo ko minen wondirɓe makko jamma e ñalawma ɓe ko ɗum min cettanimo ko neɗɗo moƴƴo yalla moƴƴe makko min jeewama noon momin katta noon kono momin essaye wattude hen neɗɗo ko neɗɗo moƴƴo on jarama jarama seydi an ɗum ko neɗɗo moƴƴo mbeɗa andi joni ko Moussa Sy ASC Yakar ɓooyani tan ko mbaɗɗo assemblée général mbaɗɗo élire comme président e sikka hayno waɗetema taw alano ɗon saabu hono e moon mo mbaɗmi intervenir te noon wi on noon tuma tan kaala ɗo kadi fawani hen jumɗi o fawani hen konngol mbiyan noon kono suhat ko kanko ardimo ɗum e holko mbawɗa settade e darde makko nde o darino e ASC Yakar to eno ardirinomo hannde ha ASC o dañi hannde ko dañi ko bon assalamu aleykum mi salmini moon goto fof inde mum e yettode mum e père no mbiruɗa ni rek min ko Moussa Sy mbiyetemi membre CD ASC Yakar en même temps min woni commissaire au compte to honnête donc père moom komin mbawi seeɗade mum fof presque on kaali fof ñande hen no min mbaɗande réunion o tawaka te mbiɗa wawi settade mo ko gueɗel gotel walla ni ASC Yakar mbiɗa wawi settade gueɗel gotel réunion ji mabɓe kala recensement bureau heewi ko wadde probléme aji ou quoi que ce soit to banggal gardotoɗo walla présidence mais cette fois ci no wiyande tan ko père ni d'habitude min kewi wiidemo min dewta hay inde makko par ce que ko père amin minen foof ASC o min mbiyata ko père no min mbine père rek ko consensus direct ɗon tan déjà holliri rek neɗɗagal makko c'est ça ɗum taki min mbino min jogui ko sens minen foof ASC o mais hay goto ñakkani hannde ko Yakar ñakki min ko noon mbiyammi ko minen ñakki hannde c'est ça hono noon no mbirɗon ni rek yo Allah yurmomo yaafom kadi mbasi junnade hen puisque temps o hokkani hannde on jarama no fewi namdal gotal tan joni hol darde ɓe cikkuɗa poɗɗon darade hannde kamon jangge makko ko heewi on darde nanduɗa tan so darima ɗum so Allah jaaɓi ma Allah hippo yolle ɓe eyyi o saaha kam ko minen keediɗon hanti min etoto rek waddude hen kono hono mo kam min mbawa wade noon mais min etoto rek min mbaɗa relever le défi ha to wawi wonde to foof après o won fiére amen c'est ça ko ɗum tan min mbaɗata par ce que hanti minen goni génération future noon wiyanno amen ni ko onon goni la relève par ce que hay ñanden hen no min jeehide to yete réunion minen mo ko joddi o waɗi kam expliquer un tas de choses jon on yarata et tout o waɗi kam expliquer wi kam noon ko onon goni la relève minen hannde min dusat on tan c'est ça kono noon ha joni mamin mbaɗirde jeefe no wirno ni min mbaɗir noon de telle sorte que hanti wona fierté e amen par ce que hannde min mbaɗatam comme souforne de miroir so min ƴeewi tan min jii hen koye amen c'est ça ko noon min mbaɗata ko noon tigi Moussa Sy arno koye inde ASC Kawral Mamma no hokkuma tan konngol ma battiningol on kadi eyyi konngol battiningol ko yidde wiide tan caggal nde o yeehi nde min waɗa ɗon intérim te aɗa andi lomtademo kam weeɓani eyyi mbeɗa jogui toon noon yimɓe moƴƴuɓe woni enseignant ji gon toon ɗi alay saago mi yettaɓe kadi ɓe ganda kadi liggey oɗo momin poti continde ko minen fof ndendata min continue liggey o eyyi min jaggay liggey o no feewi eyyi ɗum somin mbaɗi ɗum mamin mbaɗan ɗum kadi Aliou Sy eyyi woni Alfred Diop nan toon madame Anne oɗo Aissata Ba madame Fall Banel Mamadou Sy mo ganduɗa kamɓe jiiɗi yummo e baba madame Diop goɗɗo nan ɗon anani madame Ndiaye nan ɗon e Harouna Fall ko ɓe goni équipe pédagogique e Seyda ya Seyda woni Seyda amen o kamɓe fof koɓe yimɓe dariɓe a faami hay hen goto meeɗa ko siftinede ko waɗata so essai interne ari minen fof ndendata min mbaɗa golle ɗe woni fof waɗa hen ko foti ko wadde alay saago kadi min jetta président CGE amen woni Sidi Diallo o meeɗa amande école o kala subaka mbo fini mbo dañcor omo naata école o waajo guiley directeur hay minen jangguinoɓe hay sukaɓe o wiyataɓe joni soɓe gaari mbiyatan ko bonjour grand père pour hollirde o wi min wona bamon komi taani
ko noon tigi eyyi min jetta kadi délégué de quartier amen Gata Diallo kanko ne ko neɗɗo jiɗɗo école o ala fof ko waɗanta école kanko ne suba fof mbo fini mbo dañfir mo yetto école et l' ensemble des parents d' élèves de Jammini kamɓe fof ɓe darima hen darde tinde nde affaire o waɗi nde wiyeteɗo Malick Aw e imam o kamɓe fof ɓe mbaɗi mobilisé des ressources ɓe jeehi ɓe jaalo e inde Jammini kamɓe fof ɓe darima nde ɗon darde heddi ko duwanademo mayde wona kiiti koye junngo Allah woni kala gasnuɗo yahat ñaago yo Allah waɗ barke e ɓesgu ngu ɓesgu ngu woppiɗo ngu yo Allah faw hen junngo mum yo Allah yurmomo yaafo jarama ko noon tigi Allah yurmomo yaafombo harnamo aljanna bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓannoɓe Gatamari TV en gardi e yewtere nde haa ɗo yewtere nde noon fawino tan koye gurdam o mo ganduɗa ko darininoɗo leeñol darininoɗo leydi Sénégal darininoɗo jangde école woni ko wiyete l' éducation nationale kono kadi darininoɗo ko fewti ha joni e média saabu kanko wonno directeur programme radio Gatamari woni Hamidou Mamadou Sy ɓurɗo andirede Aliou Sy mo ganduɗa kanko wonno directeur école Dioum 6 wonno kadi directeur mo ganduɗa ko programme radio Gatamari oɗo radio mo gonɗen hannde e télé muɗum jaɓɓineɗen ɗo ko mo ganduɗa kañum woni Mamadou Sy ɓurɗo andirede Mamadi kanko ni waɗa directeur par intérim toon to école Dioum 6 e omo ganduɗa ko Fatmata Mamadou Dia ɓurɗo andirede madame Anne ko kamɓe gondi toon e omo ganduɗa ko Bocar Harouna Ndiaye o ari ɗo koye inde ASC Kawral Dioum Walo e Moussa Sy arnoɗo koye inde ASC Kawral Leegal Yakar ko ɗon ni o wonno kanko Hamidou Mamadou Sy en kettima kadi koɓe cetti koye makko kono kadi en kettima seedan fayti ɗi ganduɗa ɗi hannde mbaɗino toon e galle makko taw koye dental ngal ganduɗa ko jangguinoɓe département Podor foof enseignant e département Podor e gardugol omo ganduɗa ko kañum woni mawɗo mabɓe woni hono inspecteur o gam duwanademo ko mayde ɓuuri sohlude ko ɓuuri moƴƴude mum ko wadde silkeji Qur'an ɓe gaddi kadi koppareji ha joni ɓe dokki famille o ɓe dokki hen kadi CRM ɓe gam tufam mumen mbaɗanima fidaw en kettima seedam fagal seediɓe ɗo foof ɗum noon ko wiide tan ko Pulaar wiyata koɗo konngol juuti ko artat tan koye Amada ko wiide tan yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna ɗum noon to caméra to wonno toon ko Samba Ndiaye o Samba Thiam jaafa ɗon Samba Thiam wonno to caméra to réalisation ko Makki Bocar Sall ɗo yeeso haalirde nde ko Amadou Massaba Diop yalla rokku en hirde jaam أني هامد محمد سي من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار